assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e windande men hande noon eɗen janga harfere wiyetede fa jorɗo. Ay fa jorɗo e fa toɓɓuɗo ko gotum. Mi winama noon Qur'ana arab e pular nandi lowdiyadu bindol to masɗe to polle kamɓe nandi ɗum sawi waɗa nder hen ngam dusma e jangde ma. Hakkulal ngal watte ko 5 dow 3 hakkude 4 less wona pooɗoje. Ni tan mbawirta e sifa dabɓo tongol mbawa jangude mbawa windude. Qur'ana arab ummoto ko bange men ñaamo faye bange men nano. Dow adi ko fa, rewi hen fi, rewi hen fu, rewi hen af kowal, af sidda, hakkude ɗiɗi. Wade gadiɗo ko fan, rewi hen ko fin, rewi hen ko fun. Les ko polle fa fooɗi ko fooɗimo allif taƴƴo. Fi fooɗi ko fooɗimo mbiya yanara. Fu fooɗi ko fooɗimo mbiya wow taƴƴo. Fi fooɗi ko fooɗimo mbiya yanara allif jogiɗo. Bismillah jangen. Fa fi fu af kowal af sidda hakkude fan fin fun. Les ko polle fa fi fu fe. Ɓamtu fa fi fu af kowal af sidda hakkude fan fin fun. Jippa ngara pooɗen fa fi fu fe fa fi fu af kowal af sidda hakkude fan fin fun. Les ko polle fa fi fu fi. Ɓamtu gotel ɓaren fa fi fu af kowal af sidda hakkude fan fin fun. Les ko polle fa fi fu fi. Alhamdulillah timmi. ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema ƴeew camorɗoma ɗakkoɗa sara makko o walluma ha jiya lawol. Aɗa yaman walluma noddu en 00221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o caggitoɗa. A saggani ko ɗum jinmi. Yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e bowal Yaya li ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama wassalam.